Pay kunsare ngal pay ngal labangal nantungal inde pay ngal nanda ede ya payle lan salmina on lando sidon e jam nokko kalka wondon e ka jodor don ka hore leydi do haray meden andin tinna on ko fewndi kasare Conakry e komen toroto yon wadu ono musibbe men wombe ndarude nokko kala ka ndarirto men haray ko atti kon taw kala ordo video do ko yo partage mo andi ton ko yewtere raudunde tawande kadi ko wattugol mise alerte haray musibbe hande ko juma donc andi chaque vendredi e wada video à partir d'11h fi ondu non fi ko labi post na fi ko tawata no boni ko tawata mawbe ben futa e wadi be fap no dua andintinede chaque vendredi haray ko yobe toro Allah ay do andilo non kanko Mamadi Doumbouya ko lando jalan c'est-à-dire ko jalan o wadi fi yo lamo lagine donc dans ce sens fop humpitike dum don haray non ko wawata lancugol jalanji makodi ko hunde wotere pet torunde Allah parce que on humpitike kanko laymadi o falaka kitude ka pouvoir haray non musibbe no andir don non chaque vendredi en toroto kambe waliyabe ben fuuta mawbe men ben yo be toro Allah yo Allah bondu fingu lamu mabbe do mijo mabbe gon kambe CNRD yo Allah lankidirbe watte dum ka julirde ka julo ton don parce que no andir don non on susata wadugol bayana wala na lamu ngun ko fewi wala na be gonga fi kulol piji tati fi tabe nanguon fi tabe pion fi tabe letton meden fami on ko on don kon hulude kono huli kon dadata ender dun don kadi ça soit clair hare ka jodi don wo ender julirde nde ayiden andi enen guinéen beben odo ko jamfa woni ko ardi ça soit clair pour tout le monde donc dans ce sens inno gollan dowdado no huda dum bona hare ko halduden fottude kala hande ka juma on juula kabe haldi dom be jodi be fotti fi bonnugol pullo futa lanca kundeji men wada leƴƴi yakundeji men ko torte den Allah ko yo Allah bonnu fere mabbe den no woni bonnirde ni telen KRPG dum don non nayo goddo evutu innugol yo Allah fallu CNRD dum na dua bondo ko en fait parce que ko bandi on non toragol Allah yo Allah fallube wana ko boni donc woni ka julirde woni nokku kala ka wondo kadi mi andintinna on Allah fuddike be fallude sabuna e juma feddido e andintinno do e juma aro Allah yo gonga feño e leydi lagine di donc dans ce sens on humpitike en réalité gonga kam fuddike feñude katandi territoire lagine no andir don non kanko laymadi e Jordan Konde o mapike ha hande o wi woko yo jama o remu wo guinébe ben ko yawada agriculture woko be dabbutu hectare ji leyde be yaha be rema on andi be fuddori setto seytane ko tawata hande kadi wana ko marsata yigol ko yo jama o remu don andi o mapike partager vidéo maximum fero doni be attaque page jamen di fita bus hendo notification ji tawata awawi yigol vidéo amen o wo hara wonti trop tard dans ce sens ko andi tingol kadi mo kala ka wontiri hande vendredi c'est pas à négliger andina wobbe na simi wadi dun do Allah ida Allah wadanta goddo ko fandi kala ko Allah wadamma andu ko sincère wana ko fandi dans ce sens guinéen ser compatriote kala ka wontir don et surtout non waliya be membe fuuta kabe woni mobude ni jawle be naba ay don andi no humpitor don non kanko Mamadi Doumbouya o falama atakude Monsi Mandu parce que don andi ko ton jande de woni yude ben don jabal be jonnude mbudi no wodi piji bus detail di tawata en jonniray ka holli laamu Guinée ngum yari follere fewndo do haray non e ko andintinten kanko présidentiel Ludalen e o saydo e dero video do la ngandi yibe be nabana be video be yamo présidentiel Ludalen yo terto ko wiye kon allié fop la Guinée woni allié politique woni allié opposant be wombe yawde ka makko do fo wada birdi c'est des escrocs c'est des satans c'est des nafiq kono no wadi simini ko be nafiqibe mi ara ya jonnugol détail hande kadi présidentiel dalen no doit famude allié jo wawata mo lamminde ça soit clair yugol kari ari rallié ke ka parti makko dum fo ko pocho présidentiel Ludalen Allah wadi a yalti la Guinée
yawlede porto fuɗɗora faransi wola ko duwa wolede kon ɗon feƴƴa en andi telen Afrique ɗo ko kamɓe wawata tawtude laamuɗa siɗa faala lagine fo aliyike ma 2010 et 2015 et 2020 donc hande kadi ɓe aroɓe ɗo wiyano aliyadema ko fenande ko kuuɓe wonma formande ko kuuɓe wonma formande ko ɗum waɗi mi waɗa vidéo ji buy alerte yimɓe ɓe yiya ɗi faabira ɗi hakkille et expérience dans ce sens serguinen ser compatriote on belandarude ande kadi enen en falaka allié ko falaɗen ko laamu c'est à dire ko laamagol e tandi territoire Guinée on haray non ɗum ɗon wana e hoore samakala ko hoore détermination hoore kadi message tawɗi ko fort wane wonu tampini en enen pullo Fuuta ko yigol en fo en wonu gotum Allah tagi yimɓe taw waɗi ɓe nene goto tawi wana ɓe gotum Allah tagi yimɓe ɓe yalte reedu wotoru tawi na ɓe hunde wotere woɓɓe ara no boni ha woɓɓe ara no moƴƴi ha ɗum no fof c'est des exemples enen fof en wawata wonugol hunde wotere mais objectif o reñay ɗo on ko tandi territoire la Guinée ko yo pullo Fuuta laamu c'est ça le message c'est ça qui est plus important dans notre combat donc dans la stratégie à l'ombre ko ɗum ɗon woni objectif o ente fa si pullo laamiki si jawra walla si tippora mais le seul motif le seul objectif dans notre vision ko yo pullo laamu c'est clair ande sa ni pay ko sare ma yen wonu gotum ta stratégie men na gote way wonde gotum mais non parce que vision men on wana vision goto comme woni ko yiwde wana do wonda yide c'est clair mais chacun mène son combat hara e nder mudum ko marden yewten do présidentiel ludale no umpitorɗon non buyno andi gonga kan andi fenande nden allié politique yo pitu ɗum e leydi no mi haalirno non kadi CNRD ta o jalamɓe à partir de là taɓe andu gundo makko taɓe andu filonji makko ɗi c'est clair so fokkiti yaadu sina tuma o yahi goɗɗo andata fewndo o hewtoyi donc dans ce sens e o juma mo wonde yewtude ɗo fi mum waliyaɓe ɓen Fuuta iɗon weltana duwaji mon ɗin no jabade haray noon komin toroto on ala immédiat komin toroto on parce que kala ka pullo hawtita fi janfagol ɗon andu ko pullo fo wona janfede kala ka pullo jooɗa fi janfede yo Allah bonno fi ɗon ala immédiat donc ko ɗum ɗo won ɗon ko toroto ɗon kala wonɗo litude fiita selludale laamu ay ko pullo écoutez attentivement ko toroto ɗon ko Allah objectivement tertela noddugol s'il vous plaît parce que o message ɗo o feƴƴay dans ce sens on yiyay hiɓe naɓude buuɗi e Fuuta e waliyaɓe bus e nder Fuuta ko torto ɗon Allah exactement ko message très clair na message birdi birdi ay tum maninkaɓe ɓen ɓe faalaka yo pullo Fuuta o laamu tout simplement parce que ɓe yiɗa en ɓe faalaka laamu ɗen exactement ɗen andi kadi ko stratégie force ɓe woni feƴƴirde hoore men koye hoore tooñe ayle Allah waɗi koyen ɓiɓɓe leydi ndin koyen égal parce que so nani ɓe yiya ɗo tout le monde est même plus égalité ko fenande tout le monde le sait et c'est ce que je dis donc si faut no fota katandi territoire la Guinée on a même plus égalité c'est-à-dire anana ɓe inna la Guinée toutes ces mêmes familles ko fenande c'est pas tout le monde qui est de même famille il faut que famon ɗum la Guinée ko 4 régions naturelles très simple hein? Bonjour maman dans ce sens pour le Fuuta no duwa ittude ka hakkille mum si mi woli ka haala ɗo maninkajo monantola c'est pas mon problème moi innugol si mi haali haala maninkajo monoto walla sosojo je vais vous donner un exemple ka tawi kanko Kassory Fofana na maninkajo o yiko ɓe huwimo kon ka 16 RPZK vous avez vu avec vos propres yeux hani kadi mi yiya pinkoy ko ayɓe nafulɓe ne yano maninka e soso ko ñe pay que sare on appelle à la jago à la paix en divise ay la Guinée parce que c'est ça qui va régner ko ɗum woni reñude maninka tato laami ke yesso pullo andu fus dérangeama ko innugol no pullo no ay wonande maninka ay ka ɓi maccuɗo ay wonana maninkajo ay ka ɓi tafen quoi taferu quoi le satan
Tu vois, si Allah tagi ma taina dimo, tai anfus musa tama sina sokka golwalo, ko dungani ma quoi, tu vois. C'est mina ni goddo no jodo no ya. Fundo ves no yo de on est parti maninka. No yo ne de parti soso. Mais pourquoi quand be wata arde be wona na ma quoi en fait? Pour quelle raison? Analyse bête. Odo si mi si gamon ko wata mi ko dampu gollo. Kono ay ko juma yo wata wado gol piji gonno der tom. Tout simplement, hande kadi pour le révolution makon en te fa andude Paul Pierre en monofala yen welto wonen goto accompagnement au pouvoir très simple. Haray yo président c'est l'udal interte ko yete ko dialogue association et débat ouvert pour dialogue du faut ko pénale dialogue CNRD dialogue ko nanjata dum ko birdi c'est que reste clair de là-dessus ko yo jama on andu ko sincère sincérité on ko hunde wote répète objectivement on ko yo sellu lamu haray non ka julirde hande kala ka julu don juma ko wi gol tout simplement how to be ben you know fala jamfa de sellu dalen yo alla faljimbe yo alla itube position mabbe on lamu CNRD on ayon yifu dike satude si tayi Mamadi Doumbouya u lanchota ko yobe lanchumo si tawata lanchade yo alla satti leydi di burini do fokkiti non sattugol Europe garaton satti Amerique satti no arde kalila Guinée haray ko watti mum en jalantabe do en jokkay la mabbe ngum hollembe kon woni ligne déjà fi duaji din kayno jabade on yi maro monti commerçant be mi halannobe be yi ko mi halani be ko be natori be andi dum kadi ko gonga ko réalité donc dans ce sens moyo doa do fewa la doy no go yalla joddi la Mamadi Doumbouya fewi ka donc ça soit clair dum don ko ma wayra non be do en andi se yalti kawre lawol ko be warwe en andi se darti kebe ko yobe piwe parce que tout simplement kambe be fala rewde hore me fi yobe lamu c'est ça leur stratégie jonne stratégie super vitesse sont très simple ko yo e ala non encore non dirta goddo nde wotere coupa ma no dita gade on woni o poto patamo dans ce sens que je vais vous dire tout simplement les gens doivent être déterminés à la fois. Mon engagement, je ne me casse pas. Précis, je suis à Dakar. Zanga, je mets un combat noble, très noble, qui ne va pas faire un voilà un. Vous comprenez? Donc, ce que je vais vous dire, soyez simple les jours de ce vendredi. Kala kajulir da juma. Oya salming, watu fatia. Via Mamadi Doumbouya. Ay konongo wiete Mamadi Doumbouya. Colonel Onainde mako. Ay tung adjam fike Guinée bebe yo Allah hol lindoma ko buri yawde donc ko hunde tawayde ko très clair watton don kala ka be hawtiti be jodi fi jamfagol sellu dale ay den andi ko yore gonga makko woni yo Allah bonnu fere mabbe ne c'est très clair do e jumaro wara on bi résultat labudo ka humpiti don ngulamu Mamadi Doumbouya ko lamu jenken wali ça je vais le dire aujourd'hui à tous qui veulent l'entendre. Lamu makongun ko lamu jenken wali. Lamu bandi, lamu dictature. Lamu jenken wali. Ko dum o woni hollude ni République de Fouta. Ko lamu jenken wali woni ko imposi étendre territoire medengo. Haray non do wana mo kala evutu parce que mo wula alima wargol, wula tama bonnangol. On famine. Ino do yimbe si be ari windugol do vivu pocho mabbe mi bloquer be fa parce que je vous dis je ne parlerai pas de cela. Boudi ko montinir don konton en tant que et puis don tawa ko ni fallu de fulbe Fouta be. Je dis à partir de maintenant là, il y aura aucun mouvement qui va plein de contribuer l'argent ici. Ça ne marchera plus. Chacun va faire son boulot. On va aller s'en aller, s'engager à notre responsabilité. Ça soit clair. Et au jumado ko dun do mi arno andintingol lamu Mamadi Doumbouya on falloto kalo e nguda e bandi jidi wombe bawo makko be fap yo Allah fallube kala wondo bawo Mamadi Doumbouya fi jamfagol fi ta pullo Fouta asi ko musiddo yo Allah falle nyande be arata lancugol Mamadi Doumbouya Allah be hawrema c'est clair donc dans ce sens donc andi ko du woni arde e der République de Fouta on haray mawbe ben Fouta waliyabe men ben haray be tora kadi wakilagol moƴƴa bantugol juude toro Allah no wowiri non
hey aye ngandi be do be waraye e ngala on sadaka be waraye en flagrant walla be waraye ngara no suudi ayande kayata commerçant be fulbe futa heccube Mamadi Doumbouya no jittina e leydi ino arde hande wari impose angol on ka magasin ji mon ko yeyoto yaw so de marchandise nokku go addom be impose na ko yeyoto ko pour quelle raison mi hala ni commerçant be ngami ronki ala ko mi halani ha mi siti inde wobbe go on jabani on yiyay no on yiyay aska andi mi o yala no sikka ko mi puydo walla mi ala golle walla min ko mi watta kon do ko birdi kono aro ya tawa onon be fino be dawato nyande go aro ya tawa sino compter des milliardaires be ngara meden tawa si Allah wala non jabe donc dans ce sens que je vais vous dire yo Allah fallu lamu Mamadi Doumbouya e équipe makko fa dun taggo kala juludo dun hande juma tori dun Allah ayya yontere hande ko watta ko donc e der yontere e yipiji buswadi yalti e der capitangal do kade yontere hande si o duwa do dogi e julirde den o yey ko feccata ko donc do e suma yo ngewtude hara lewru Allah ndu ngewti ka zone men lagine o yey tawon piji dim bus change stratégie ji hara ko dum musibbe ombe landarude hara mi hendike do photo holludo o bandiji ombe ben kina apude yimbe kono dum foko birdire dans ce sens on wawa heditade don nanon ko be do hala nimmi kon daron siko gonga. Allo assalamu alaikum sonnaɓe gondimɓe diina islam assalamu aleykum nena gotoɓe ara mi salmini o mi wayri natude ɗa ko min Hadiamnata Diallo ilan e plateforme goo ɓe addani men o photo ɗo woyo fof mande to oɗo photo waɗowo taximan oɗo no tawa e wurnuɗo wonɓe ƴettude yimɓe ɓe yaha waryaɓe no windigoy ka hoore photo makko donc onon kadi so hendike sendi ton photo wangal haray ko non wassalam islam haray ɓe holli o bandijo ɗo e ganda siko gonga siko fenande abbe maska numéro maɓɓe on haray ɓe holli ko kamɓe addanilango o photo ɗo mi cekali andude siko réel e sina réel haray noon ɓe wi oɗo no jokkira e ko tawi fewndo ɗo ni hino nangude yimɓe ya waɗa ko anduɗon kon ay fof no humpiti fewndo ko woni kon feƴƴude ton donc haray hino ɗo wunene haray musidɓe e garnayi aduna kanko Laye Mady e groupe makko on fof inchallah landon jaɓi haray ko argol andintinna on e nde jumare ɗo ko ɗum ɗo mi marno komi yewtan waɗiyaɓe Fouta ɓe décidi huwugol fulɓe Fouta ɓen ko jenken wali falano en wuude haray noon wata goto hulu wiwugol kaari no monanima walla kaari monanakima ay goɗɗo monanima weltanima ça ne changera rien kala awruɗo e vidéo on ko yo sendutumo ɗo e juma on juulede donc fiyo ɓe waw nande nde yewtere ɗo ɓe waɗa analyse maɓɓe on ɓe wawa waɗugol duwa on fiyo ngu laamu Mamadi Doumbouya ɗo lanco ko laamu jalan ko laamu bandi donc c'est ça que j'ai à vous dire et chers abonnés, chers compatriotes, nous mi hollirta on non chaque 20h e waɗa yewtereji bus e no mi wallintirta on non kadi ɓe ara ɓe ataka page ji ɗin fiita notification jamen ɗi feƴƴu fiita jama on waw heɗitagol yewtereji komi woni kon feƴƴinde donc kono woni meilleure solution on sa naati ka nder live ko ya partage mo direct fiyo voisin ɓe maggo waw yiwde ɓen ɗon kadi wawa feƴƴinande ɓen ɓe faala ɗe yewtude donc haray ko ɗum ɗo woni ko fottintini en ɗo e nde ñalande ɗo chaque vendredi ko rappelugol jama on sa gayni julude a gayni ruƴƴude waɗa ɗon fatiya wiya ɓe jooɗiɓe hino faala fallude fiita sellu laamu ɓe wonɓe litude contre fulɓe ɓen yo Allah falluɓe on yiyay ko feƴƴata kon mais pas de plus pas de moins donc c'est ça notre objectif aray Laye Mady o imo yaade ka julirde kako kadi o toro Allah woyɓe toranomo Allah yo Allah wallumo yo Allah walle no jooɗora waɗa dictature yagal aray no humpitorɗon no wo jama o laggine fuɗɗoto woni remugol koyo soodu kerije jane fuɗɗoɗon waɗgol agriculture ko Sékou Touré accuno kon ko Sékou Touré accuno kon fuɗɗitanto woni guinéɓe ɓen sirugol poore remugol jatte newugol jatte ɗum no fuɗɗade aray ɗum ko teddugal mon guinéde guinéen kala ka wontirɗon haray ko ɗum woni ko fewndi argol ka leydi meɗen bon vendredi à tous les fidèles musulmans kadi ko minnata on kala wonɗo yennude watta on yotto kala wonɗo yennude watta on yotto soyez franc et très courageux je vous aime je vous embrasse
Vive la République de Fouta. Je vous souhaite une bonne journée et une bonne vendredi. Au revoir. C'est ça, hein. N'oubliez pas, partout là où vous priez, doa ko aldu den kon ko yon wadu ko yo Allah ittu dole e fira e la molay mati ko du wander ton haray jamao be aliye be politique sellu dale no fo ko birdi be en wallata sellu lamo hande e jango donc ay Allah wadi o yalti ka ledi to yo yide te ben o hebano lamura. Je vous en au revoir.